mon beau pays, le Cameroun. Alhamdulillah, derrière notre pays est changé. Mitami on dari derrière nouveau passeport Cameroun dans 2 jours, dans 48 heures. Mi wadi passeport no murtake e cede majum bo 110 000 seulement. Alhamdulillah, mitami on dari derrière. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derrière mi simina ke do modon. Kala dara ton video jafu musamman wonbe e Jengol Pulaku TV dum derrière modon Adam Waruna. Derrière ban tan don ha arande miɗin wolwana hande do ko larani nouveau passeport kesum je Cameroun fuɗɗi waɗugo derɗiraɓe ɗuɗɓe nder meɗen giɗi ɓe difficulté ji do ko larani sohla may ɗo ɗuɗɓe ɗo jamto haala man bo dalila may ɗo mi yehi mi waɗi passeport am man tan mi wi on ɓawo daari ɗo nder balɗe ɗiɗi passeport may ɗo wurti derɗiraɓe hesikeje on mi yehi mi waɗi dede ko waɗete man fuu e keña kikiɗe ɓe gerwani am message may ɗo mi mbiya passeport may wurtake mi wawani yahugo hosa ɗum e hande mi yehi mi hosi ɗum don balɗe ɗiɗi walde gotel ngawadi nga wurti mais e walde ɗiɗaɓre on yehi mi hosi ɗum derɗiraɓe alhamdulillah notre pays changé Cameroun sanjake derɗiraɓe alhamdulillah ɗum seyo ka seyni ka kanjum waɗi mi weccuwa ɗum anne vidéo wol ɗo e mi ɓedde encourage ugo dow ko larani kala goto nder meɗen foof hani habda waɗa passeport derɗiraɓe en andi eɗen fulɓe en cakkiti ha kala ko ɗum fuu en néglige ɗum ko ɓurna meɗen fuu sina goɗɗo mari jahangal yeeso muɗum ha étranger to waɗata passeport sina fu tottidi goɗɗo ko yahan hijju ko umra ko dillan pays feere engagata waɗugo passeport don derɗiraɓe diga jotta on hani enda passeport ngam a anda holmo andete ko dede opportunité feere wangani yeeso maɗa dede je dillugo pays étranger e to a wala passeport o ayi ɗum a waran difficulté be majum en andi ko sali derɗiraɓe ɗuɗɓe nder meɗen to waɗi passeport sei to ɗum waɗi lebbi tati ha be ko ɓurata hedde passeport may ɗo wurto e woɓɓe feere gadi passeport ji mumen ma ɗi wurtaki ha jotta ɗuɗɓe nder meɗen giɗi ɓe difficulté ji may ɗo dalila man ɗo gouvernement meɗen ɓe engage dow sanjugo systéme waɗugo passeport ɓe mbi passeport may ɗo ɓe gaɗay ɗum wurto nder 48 heures au trop nder ñalɗe ɗiɗi ni to a yi a waɗi passeport maɗa ɗo wurtake e ɓe mbayliti kuje man ɗo bo ko ɗume jum pat warti en ligne waɗete na ɗum goɗɗon a yata a tawa a itta ceede maɗa a hokka mum sakko ɓe mbiya se passeport express moy ɗo pat wala derɗiraɓe jomum ceede ɓe talaka fuu nder 48 heures passeport maɓɓe wurtoto e ceede dede prix gotum ɓe joɓata e dede ceede joɓeteɗe may ɗo bo en ligne on joɓete derɗiraɓe na ɗum goɗɗon a yata hokkade sakko ma a wiya dede foti corruption wona hetton gouvernement meɗen ɓe giɗi ɓe itta corruption dow ko larani sohurla may ɗo ɗum 110 000 banta mi on harande boro temere be boro sappo e ko ɗume jum pat en ligne watte derɗiraɓe ko ha ordinateur maɗa ko ha téléphone maɗa man taw daari ɗo ɗum nder site may ɗo dedeji pas kam mi woni ha ordinateur am haɗɗo on mi waɗi ko ɗume jum pat ɓe gerɓanimi dede document pdf man ɗo nde mi timmini waɗugo enregistrement may ɗo e mi yehi mi imprimi ɗum dede derɗiraɓe ɓawta imprimi ɗum may ɗo ndano ɗum wurtoto mi tan mi daari donc document pdf ɓe gerɓantama aya imprima ɗum a yaada be majum a yaada be dede acte de naissance maɗa ɗo ɗum acte de naissance banta daru ɗon e dede photocopie certifié d' acte de naissance may ɗo e non noon photocopie carte d' identité certifié e dede carte d' identité maɗa derɗiraɓe a yaha waɗa ɗum be koyɗum wala ɓe mbima tokku ni waɗu ni wala bone derɗiraɓe banta en andi dede Arabie Saoudi ɓe maɓɓiti hijjuɓe umra banta ɓe mbiyen mi andi derɗiraɓe ɗuɓɓe maran haji yahugo e woɓɓe feere ngala passeport ma bo woɓɓe feere ngalino passeport maɓɓe dede ko neɓi passeport ji may ɗo ɗi mbaati ngam may ɗo min kam ɗum karambani on tan derɗiraɓe miɗo ɓedda siftinorgo en kabde hen renouvélé dede passeport ji meɗen bana ɓen marnoɓe ɓen ɓe ngalano bo kabda mara passeport na sei to jahangal maɗa may ɗo yottake nden wakkatire may ɗo mbiyata a waɗat passeport en daari ɓe canji ɓe mbi ɓe gaɗay ɗum ko wurtote 48 heures derɗiraɓe en andi pays meɗen may bo en fu meɗen jotta kam no fuɗɗi ɗum ɗo waɗa banni may ɗo to en naftire be chance man ɗo en gaɗa diga joni walmo andete ɓadima ɗum tan mi sanjago yahugo yeeso en anda nde jotta may ɗo eɗum waɗa eɗum wurto nder 48 heures nder ñalɗe ɗiɗi en kabde en gaɗe diga jotta derɗiraɓe mi tami on paami ɗo ndede ko mi waɗi ha mi matina en bawon gi min kam mi waɗi passeport am ka wurtake nder balɗe ɗiɗi emi sero matingo on ka e onon bo goto nder meɗen fuu hani habda waɗa derɗiraɓe mi tami on paami ɗo ndede ko mi waɗi ha mi matina en mi tammi on daari derɗiraɓe wala on getta e non noon en toro gouvernement lesdi meɗen Cameroun Allah ni ɓe kabda dede ko larani carte d' identité ma ɓe gartira ɗum banni waɗa ɗum au moins ko une semaine ko balɗe 5 ngel wurtoto yiɗi ngam ɗuɓɓe nder meɗen ɗum giɗa difficulté probléme dede ko larani carte d' identité waɗi carte d' identité waɗitake koye wurtaki ngam hayno toro dede gouvernement lesdi meɗen Cameroun kanjum ma ɓe kabda ɓe canja ɗum derɗiraɓe derɗirawo moɗon Adamou Haruna mo Jengol Pulaku TV e nanta haala marketing on jarama wassalamu aleykum